ko sappo e ɗiɗi ɓere annabagal caggal none la ko adi fergo hitande wotere woni o juulo farla e makko kono ko adi ɗum fof ɓe ndewat Allah tan koye diine mana baba Ibrahima e ko nandi hen ɗum ɓe ndewata caggal ɗum juulo farla e mabɓe ɗo makkatal mukarrama ɗo ko adi annabi sallallahu alaihi wasallam on fera nden juulo farlama noon en jiiɗi mana jubbo tan e lesdi mana juulo o bisimilla no wano ni nden no farla e annabi sallallahu alaihi wasallam ko waktu par waktu o fof ko darɗe ɗiɗi mana juulete caggal no annabi sallallahu alaihi wasallam royra o arti no arti nde o habri yimɓe ko addi ko caggal ɗum o juuli mana takusan tisbar wiyete o adi julde ɗin waktu ɗi o juulanno noon waktu fof ko nden farla ko darɗe ɗi juulte ɗum woni mana lesɗe mana juulu ko noon yaaruno caggal ɗum no feri noon on saha o yamira yo timmiti yo wattu juulu ngu yo julɗe mana 4 e 4 woni juulata no tan ko wona ɗiɗi ko futuru kam kañum no lesɗe mum ko tati tan wonno caggal noon an sa nami peri nde ɓe payi Madina on saha watta 4 e 4 o heddi watta oɗon lesɗe sona tawno neɗɗo o ko ɗanniɗo on saha kadi o ustane o watta mana o arta e qa'ida mana ɗiɗɗiɗi ko noon woni lesɗe mana julde mana no fuɗɗori ko hunde noon mawnude e nder mana diine l'islam sabu jokli ɗi fof ko ma mbiya ko juulu mana ɓuri hen mana mawnude no mbiɗen ni won juulo noon ngo jogui mana ko nongo foti yarude taw wona tan waktu mo belɗa fof ummoɗa juula walla waktu mo belɗa fof ummoɗa setta hen waktu ala jogui kono yarata waktu manam annabi sallallahu alaihi wasallam ko adi julde won tisbar mbiɗen ɗum saabi ɓe gadi kamɓe janginde waktu mana tusbaro ɓe gadi mana jangindemo waktu makko holto mana yontata sa wawa tettede wiima waktu mana zuhri mana min zawaliha so tawi mana nangue oñima so tawi nangue ɓamtima ha e dow asmani he e heñerta mbiyata hakkude ɗo hay so wona ɗon nangue sogue oñima tan woni banggue saaha 1 heure on saha wona hankkadi waktu tisbar o mana o fuɗɗima nadde eyyi ko ɗon wiyete mana muhtar ko wiyete muhtar noon sa nani muhtar ene wiye waktu cuɓaɗo yo juule o ko ɗon o fuɗɗi to caggal 1 heure to nangue mana oñi ɗo ko ɗon hankkadi ne suuɓa yo waktu o mana juule ɗon ha hedde mana ha joni 16 heures moy taw mana waktu o ko ɓe fodde naɓe qimoto to banggue mana fiqhu ɓe kalata ha wattande felo mana neɗɗo o nde wonno ɓe qimi kamɓe fiqhi henkoɓe kala neɗɗo pele makko jeeɗiɗi gonata darde makko no wayade fodde no foti fof pele makko jeeɗiɗi gonata mana darde makko joni so tawi o ɓeti pele makko mana jeeɗiɗi beelu ngu foti e mana e pele he tan yo andu muhtar o nan yalta o muhtar man tisbar o nan yalta hande waktu takusan o nan naata ɗum woni mana muhtar waktu cuɓaɗo yo tetta waktu o ɗum wiyete mana waktu mana cuɓaɗo hankadina noon ɗon ha caggal oɗon saaha woni mana fela makko wattani ɗo ɗon hankadina ha 4 heures ha 5 heures fof koye waktu he kono ɗum wiyete ko waktu mana loroyanke hankadin so tawi gantu hemnoma a ronki tettude waktu cuɓaɗo o ɗon hankadina ha e takusane ha takusane o fof koye waktu tisbar o woni kono waktu cuɓaɗo o kam a ɓennimo ɗum wiyete mana daruri woni mana loryankewo eyyi no mbiɗen ni so tawi ari hankadin ha feloma mana wattaniwo on saaha ko ɗon waktu takusane woni to naati eyyi ɗon enen kewlen teskoɗa ɗon ko 16 heures woni mana 4 heures so naati tan dino waktu muhtar takusane o naati no tettuɗam fof tettuɗam koye waktu mana cuɓaɗo eyyi ɗonne kadi muhtar woni takusane ɗon konkono omo yaha ha nangue mana tangue soyɗi gue wojjinta ɗo gue suwa tangue fuɗɗoto mana wojjinde ɗo ɗon fof koye muhtar he jeeya hankkadi caggal ɗon kanji waktuji ɗiɗɗi kañƴi ndendi aɗi jaaha e daruruji majji woni loriyankoji waktu lor majji ha nangue mutiya wona hankkadi nangue muti yalti hankkadi so nangue muti noon hankkadi so tawi a juulade takusan aɗa juula ɗon takusan piɓata ko mbaɗa yoɓa takusan a fiɓata hankkadi mbaɗa tetta mana takusan piɓata ko mbaɗa yoɓa ɓayde waktu o mana ɓenni piɓata kadi ko mbaɗa yoɓa tisbar ɓayde mana waktu o mana yalti nangue muti hankkadi kono ɓay tan nangue mutani ɗon ha nangue mutiya sa juuli tisbar gonɗa koye tettude heddoto noon a tettani e waktu mana cuɓaɗo a yalti mana waktu mana cuɓaɗo kono koye waktu he mana gonɗa eyyi caggal ɗum kadi so tawima caggal ɗum wona hankkadin so nangue muti wona mana futuro naati e futuro noon waktu mum wona ko hunde mana yaññade fodde neɓɓe koddiride kamɓe mana haaju jangguinoɓe saabu ɓe mbi golle futuro muhtar mum woni waktu cuɓaɗo yo juule tan ko fodde
ko aɗa heblo juula mana futuro so tawi ko jama gonɗa fodde ko oɗon paɗa yimɓe ha danda e jama ay dande jama futuru wiyaaki ene faaɗi tan ko jama gonɗo jama jiida e ko wona jama so tawi futuru mana yoni tawima galle ma ko ɗon ganiɗa julde walla taw ka debbo ɗon ganiɗa julde so futuru noddinama tan salgi juuɗa waɗa a juula walla so tawi aɗa wawi heblade boom ko adi futuro so yettima so noddinama tan mana juula kono ɓayde ko jama wiya hay soko futuru hay soko ɓayde ko futuru fof e fadde fandade yimɓeɓe ɓayde ɗum saabi noddinama ɗum woni fayida noddinama so tawi yimɓe noddinata fandata ko nen noddinama ko fayida makko mana yiyaka e juule he moƴƴi so tawi noddinama sa yimɓe mana pando ha yimɓe ndenda ɓayde ko jama wonɗo yimɓe gona ɗon koɗi ko aroɓe ɓe pada ha yimɓe gara so tawi yimɓe gari on saaha ɓe juula fof koye muhtare he jeeya muhtare o mana ɓennani saabu ɗum fof calculte koye keblonogol julde nde saabu yimɓe maɓe garawna ɗum ko hen jeeya caggal ɗum noon kañum muhtare mum ko ni foti eyyi caggal mum kañum so tawi mana futuro juulama o ɓenni caggal ɗum woni gueƴo hankkadi ne naata woni ha joni mboɗeeri e cinciɗe nangue so tawi majji tan mboɗeeri nangue so nangue muti so mboɗeeri majji tan hankkadi ne andu muhtare mana gueƴe mana naati eyyi muhtare gueƴe ne kañum ene mana yaaha ha tataɓal mana ha joni jamma ene yaaha ha toon eyyi ko ɗon woni tataɓal koni ko so tawi hoddirama jamma fof ko heure 12 waɗi eyyi hankkadi ne ƴewata ko walla taw ko heure 6 waɗi tataɓal ngal ma ha joni ko wona ko so tawi tataɓal no wiyete no wiyete jam eyyi tataɓal ko 2 wonata a faami noon de so tawi tataɓal ngal ko ɓenni tan on sa andu muhtare ɓenni kala ko heddi hen waktuji 4 keddi ɗi ko hen mana daruri o woni hankkadi ɗon noon futuro o kañumne e gueƴo o wona nan a juulani mana futuro no mbinoɗen waktu cuɓaɗo o ko o suuɓa ya juul sa ala gantu o suuɓa ya juul kono so tawi aɗa jogui gantu ɗon hankkadi ha salatu koye futuro koye waktu mana futuro he gonɗa ɓayde ko gantu mana nanguma a heɓani mana julde mana futuro fof koye waktu he gonɗa ɓayde noon wona gantu joguiɗa eyyi kañum e gueƴo yarata gueƴo no mbiɗa muhtare o so tawi o gasi e tataɓal jamma he ko heddi ɗon ha fajiri o feera woni ha salatu noddine khairu minan nawmi noddine on saaha wona hankkadi ne muhtare o gasi ɗon so tawi a fiiɓi julde ɗon gueƴe a fiɓata ɗon ne kadi aɗa tetta gueƴo o fiɓata ko aɗa yoɓa mana gueƴo o ɗum fiɓata wona aɗa fiɓa mbaɗa mana tetta fiɓata ko mbaɗa yoɓa wona ɗum mana fiɓata caggal ɗum dagana waktu mana subaka eyyi waktu subaka kañum muhtare mum kañum ne mana yajani eyyi muhtare mum ko fadde tan ko nangue gue mana ene ɗeɓa mana fudde ɗon ko soydata ɗon ko jiita mbaɗɗa yiide ciñciñde nangue ɗon mana muhtare mum mana haaɗi to nangue mana soydata ɗon muhtare mana subaka kañum ne mana haaɗi yajani no fewi ɗon ne kadi ko ɗon woni suuɓa neɗɗo o mana yo juul e waktu cuɓaɗo wiyeteɗo caggal ɗum noon so tawi Allah waɗi on saaha ɓenni nangue ngue fuɗi kono gue ɓamtaki nangue manki ɓamtogol makko ene manki taw sangue ɓamtima ha ngu foti e fodde tekkeni gawal ɗon kadi ko ɗon daruri yo ko wiyete daruri yo ko ɗon mana gasi e hankkadi ne kala ko julɗa ɗon pama hankkadi no gonɗa ko yobde a wonani mana e tottude gonɗa koye yobde gonɗa koye yobde on kañumne kadi ko ɗo mana waktu daruri o yajani muhtare o yajani wonande mana ha joni subaka o wonande ko suuɓa e waktuji ko ni waɗi noɓe taƴiri waktuji mana julɗele ɗe eyyi tigi ko noon tigui jarama no fewi ceerno Khalidou Fall jarama heeɗiyankoɓe Safti Dakar FM mo capanɗe jeenayyi ene toɓɓere jeenayyi machallah en nani ndiɗo gardidi payididi mantinidi ko fati waktuji 5 julɗele ɗe machallah en nani kadi en paami tigui rigui ɗum noon bisimilla so wonko ɓeydora no foti foof garten e namde dinɗe eɗen joni seeɗa eyyi so to banggue ko kalɗen nder dariruji en eko e muhtare kala mo ala gantu so tawi waktu yoni tan poɗɗa ko julde eyyi so tawi mana a juuli ko wona mana e muhtare ɓay tan wona gantu hamma julde aɗa mana jogui mana bakkat eyyi aɗa jogui mana bakkat e yeeɓa e accudema mana ha joni muhtare ɓenna biduni usrin taw usru taw gantu ala eyyi gantu o noon omo jogui sifaji taw neɗɗo o ko ɗaniɗo saabu ɗoygol koye gantu mana jeeya neɗɗo so ɗanima hankkadi o jeeya hoore makko hankkadi no wawi wiide ko ndewa finata walla ko ndewa finata no wawi finoyde foof ko nden o tettata mana waktu o walla o yejjit
mana waktu ɗum ene heɓa kala neɗɗo yejjide mana waktu ɗum kadi ene jaɓi ko gantu ɗo wina ɗo bakkaade ala hen eyi caggal ɗum ɗo noon so tawi mana Allah mana waɗi o finoyi o tettata mana juuno makko ɗon o tetta mana juuno makko ni foti on kadi no wona omo windane hen mana bakkaade eyi ɗum woni ko ɓeydannomi hen ko wona ɗum ko kadi hankadi baɗa salade subhi hankadi on haalata ko waktu dagguiɗi mana naflude e ko mana nandi hen ene yaaji ko tongol tan machallah ko noon tigui jarama ceerno Khalidou Fall ɗo legal Amanatullahi bandiraɓe nani paami beltima machallah e oɗo darsu baɗɗo fayida joni joni min gar en namde diine ɗe so Allahu lamɗo jaaɓi